yettude Allah ko julde nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. En jetti jinnaɓe meɗen, en jetti serenɓe halifaɓe meɗen, en jetti dendagal bandiraɓe fulɓe to mbawi wonde e no mbawi wonirde yo jaam e kisal wone meɗen enen kala. En calmini e dendagal wonɓe ɗo e galle Pindi TV, en calmini gardiɗo mo bonnani hono Abou Samba Diop, en calmini kadi saabiɓe ha mbawɗen yiyede kala e saaha. kono kamɓe fof salminago mabɓe fawama e jungo bani men gorko Samba Diop. en jejjitani e debbo pullo hono Ndeye Fatou Massaly, Matimar Kodde Bewɗo, onon fof kadi on calminama on juurama. e dendagal liggotoɓe ɗo e Pindi TV calminama juurama beltanama. hande noon mbiɗen ko aadi billaadi salade aadi ɓuuri firtude aadi. wadde hande dinguiral pulagu ari hande gam yewtidde e ɓiɓɓe leñol ngol, gam ɗum ɗo yewtidde e yontaɓe e sukaɓe e daraniɓe leñol ngol, sukaɓe kadi daraniɓe gam ɓamtude leñol ngol. wadde en goppanɓe tan ɓe mbawa salminde, ɓe mbawa kadi bismede ɗo e Pindi TV. ɗum noon Nasirou calmina bandiraɓe. Auzubillahi mina shaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. caggal yettude Allah e juurade e nelaɗo muɗum sallallahu alaihi wasallam, yettude nene yetta baaba, yetta kadi sababu koko fulɓe mbiyata ko sabu saabi sababu. wallahi yettude hen Dieynaba Sow an bandiraɗo amen debbo moƴƴo, inchallah. kadi e yettude kala liggotoɗo ɗo e galle he e Pindi TV. min ko Nasirou Sow mbiyetemi, mbiɗa jeeya wuuro men no wiya e Belkaji ɗo e Barkeji département de Linguére. tigi machallah Nasirou, min calmitima dendagal Pindi TV kadi ina bismima on ɗo e galle mum he hono Amadou Tall calmina bandiraɓe. alhamdoulillahi rabbil alamin. en jetti gueno caggal de julɗen Allah e nelaɗo mum, ko weltade tigui gam arde ɗo joddade honoma an Dieynaba gam yewtidde e hujjaji fulɓe. en jetti kadi seremɓe men ha tengti galle ceerno Seydou, galle ceerno Mountaga. en gardani asalminague he woni khalifa men ceerno Madani Tall. tigi machallah Seydi Tall, en calmini ɗum, en juurima, en calmini dendagal serenɓe walliyaɓe meɗen ɗo e nder leydi e bowal leydi kala. ɗum noon wadde hande en jooɗima ɗo jonde dinguiral pulagu. hande tigui eɗen gandi kono sukaɓe daraniɓe rendo ngo, kono sukaɓe yiɗɓe kadi ɓamtude leñol ngol. wadde Nasirou Ba tigui holko mbawɗa haalande en ɗon? eyi hande garal amen ɗo koye nder dinguiral pulago ko yewtude ko gandanɗa hoorema koko fulɓe ndendi. woni forum pulagu international, tawa ko ñalɗi pulagu baɗoji 22 23 e 24 lewru août, woni lewru fandu darade inchallah. tawa min Nasirou Sow min woni coordonnateur on ɗon forum. tawa on forum waɗimo organisé ko fedde wiyetede COGECAF, collectif des jeunes cadres fulɓe. tawi ɗum rendani ko pelle fulɓe fof, pelle fulɓe wonɓe nder Sénégal ha wonɓe kay diaspora. tawa koye balla, tawa ko en collaboration avec Africa Pular Media e PDG mum bomi meɗa salmina au passage woni Booli, e Kalen Pular avec secrétaire heɓe général Mamadou Lay Diallo. gandanɗa hoorema ko ɓe ndenti mbaɗi collectif woni COGECAF, jiiɗi wat organisé forum pulagu international. tawa mbo waɗata ko le 22 23 et le 24 août. tigi machallah a haali ɗon tigi en natanat tan yewtere nde nde wonno ko ɗum hande saabi yewtere meɗen. wadde Nasirou, hande somin namdotono hol miijo ngo jogui ɗon ha mbiɗon hande oɗon mbaɗa organisé oɗo forum, te kadi oɗon bismo hen dendagal leyɗele fulɓe gonɗe ɗo e Afrique e bowal leydi Sénégal. holko mbawɗa haalande? eyi min jooɗi min ƴeewi min tawi hene heewi pelle pular, tawi hene heewi pelle pular eɗe keewi hena sari. min mbi ƴeewen rentude dentinen ɗe pelle fof mbaɗen ɗe fedde wootere. nden noon woni de ancien ji MEF, woni mouvement des élèves étudiants fulɓe e Kalen Pular. gandanɗa hoorema ko fedde hende ne Facebook hende waɗi plus de 20 000 membres. eyyi min dentini ɗen ɗon pelle fof min mbaɗiɗe comme ko wiyete COGECAF,
woni collectif des jeunes cadres fulɓe min dentini ɗen pelle fof min mbaɗi ɗe comme fedde wotere min mbi yo min ƴeew rentude min jewta caɗele fulɓe min jewta gonka fulɓe e nder Sénégal gonka fulɓe e nder Afrique gonka fulɓe e nder aduna he ko ɗum addi miijo ngo min jiiɗi waɗ organiser noon forum ɗo 23 23 24 lewru août wiyetendu jokka siko Allah jaaɓi tigi machallah en keeɓi hen famamuye no feewi eɗen gandi forum o guila fuɗɗi haalede dendagal bandiraɓe fulɓe won fuɗɗiɓe haalde hen ne mbiya en tant que onon jeune sukaɓe on tawi ɗo mawɓe ɓe gandanɗa hoorema duuɓi kitali mbaɗani ɗum onon on gari on ƴetti on ɗon initiative wadde ɗum est ce que onon ɗum jisnima mawɓe meɗen gendiyankoɓe walla mawɓe men haaloɓe walla mawɓe men won ardiɓe téléji ɓe eyyi guila ɗum fuɗɗi saabu ɗum fuɗɗima guila e mois de mai guila ɗum fuɗɗi miɗen paɗɗi paɗe amen miɗen jaaha kala mbo pomin poti yottade miɗen hen jotto saabu min jottima hen gendiyankoɓe men mawɓe min keeɓi hen kadi disnade e gendiyankoɓe men mawɓe wayno kaw Dono Sampate en Hamme Ly en Abou Sy en ɓen foof min keeɓi hen jooɗodade heeɓe min jewtida e heeɓe min keeɓi kadi laydude hen wayno kadi yimɓe mawɓe saabu min keeɓi hen yitude maître Moussa Bocar Thiam min keeɓi hen kadi laydude e gandanɗa hoorema yimɓe hewɓe no feewi gandanɗa hoorema ɓe ko gendiyankoɓe min keeɓi hen kadi hay Maham Ka ganan Maham Diallo gandanɗa hoorema on koye tabital Pulagu Jeeya kadi kala mbomin layani miɗen gandi kam hunde nde wona ko weeɓi wona ko weeɓi kono ko Pulagu jalañ amen ɗum eyyi tigi machallah en keeɓi ɗon famamuye no feewi kono kadi namdal gongal won hen kadi aɗen gandi hande Pulagu ngakkani ɗo yimɓe muɗum dariɓe gam wadde kirloji walla wadde ɗi ganda ñalɗi ɗi gandanɗa hoorema ko gam wiide ina rentina Pulagu tawa wona fandare nde wona ɗum ɗon fandare nde ko hebde hen ko mbaɗi e posuji mumen onon hol fandare en jogui ɗon e wadde oɗo forum eyyi minen oɗo forum saabu min jogui titone nde koko wiyete ko thème o ko dialogue interculturel un facteur de développement et de stabilité en Afrique woni koddigal jamdiral hakkude leƴƴi ko ɗum woni jaam e ɓamtare Afrique saabu jaam so ari enen foof poti hen pullo o séréer o so jaam enen goto emin fof yiiɗi jaam leñol ngol ala han leñol ngol gandanɗa hoorema yiiɗa jaam min jooɗi noon min ƴeewi wonko kewe nder aduna he leƴƴi hiɗini dañji probléme ha heewi leñol fulɓe ngol dañji probléme leƴƴi goɗɗi kadi dañji probléme hakkude heɓe min mbi yo min jooɗo min ƴeewa min nodda eraga tawa ko gandanɗa hoorema ko noddandu jaam minen min noddi noddandu jaam eraga jaam min layda saabu ɓe mbiyata ko haadema layde goɗɗo andu hoorema haadema andan goɗɗo andu hoorema min jewtida hen min ƴeewa hen caɗele fulɓe nder Sénégal no mbiɗumi ni caɗele fulɓe nder aduna he min mbawa hen yewtid tawa gandanɗa hoorema yewtata ɗum ko yimɓe mawɓe heɗaɓe nder aduna he mabɓe poti ɗum yewtude soɓe jewti kadi ma aduna o nan eyyi tigi machallah wadde Amadou so tawi jogui konngol ngol mbawɗa weddade hen eyi machallah ko artude tan ɗo banamgol ko haaliri ɗo Nasir min woni président commission scientifique mais kala ko fati document wadde confectionné document wadde banggue administration kala ko yewti hen tan min jogui tigi joni noon haalama yewtiɗama tongama golle mbaɗama par ce que ha ɗo ɗo jarten hannde document o paari ɗum mbaɗi déposé document o e dendagal ko wonata 50 leyɗele e tati ambassadeur eji mumen min kelno on ɗon ɗumin koye jewtugol min mbaɗno e ambassadeur Venezuela monsieur Correa o weltini initiative o kadi ina hawni kadi sabu ko sukaɓe mbaɗi ɗum ɗon eyyi kono fiɓade tan e kadi jogade anni yotde ƴaƴƴo wallahi machallah machallah ko mataw noon aduna o sa raari hannde kono Nasir wiri ni tan ene heewi caɗele surtout ɗo e leyɗele men ɓaleɗe caɗele ɗe ne keewi hakkude leƴƴi ɗum noon addani amen miijade holno yimɓe poti waw wadde
taw ko ɗo tolni ɗo jomen hakkillaji jewtidi tongi wonde yo en noddu eraga nodden dendagal leydi dendagal ɓe mbawaten famodir mbawaten yahandir taw koye jaam e jokkere endama ɓamtade machallah wadde bandiraɓe fulɓe keeɓi hen famamuyo no fewi nde wonno ko sukaɓe dariɓe ko sukaɓe kadi yiɗɓe daranade leñol ngol nde wonno jaam ɓeɓe kewi wiide so jaam ala jamma juuletake so jaam ala kadi en mbawata dejje hunde kala wawi hejje koye jaam wadde notoɗen ɓe e jaam ɓamten kadi leñol ngol e jaam nde wonno ko sukaɓe gontata mawɓe janggo te mawɓe hankadi ne mbaɗi ko mbaɗanno heddi ko sukaɓe daro tigui wadde sen jii ɗum ɗon ko fartange leñol ngol no fewi nde wonno hande yiide sukaɓe daraniɓe leñol ngol fonnoɓe yaade hande mbiya toppittako leñol ngol walla peewa e leƴƴi goɗɗi hande darima tigui gam yidde leñol mumen gam yidde ɓamtare leñol mumen gam yidde ɓamtude ɗemgal mumen wadde ɗum ɗon ko weltare no fewi hadamma jokkude yewtere nde noon mi salminata mawnam hono Ramata Alpha Kahel gonɗo to Paris la France machallah mi yi nildal ma ummi Paris ha Dakar machallah mi weltima hen no fewi an e miñiraguel ma Kadja Alpha Adama kadi mi yejjitani ɗum machallah wadde ko noon eɗen gandi Nazirou hande eɗen gandi Fouta ɗum ɗo walla hande eɗen mbawi wiide ɗo e Dakar tan ne heewi sukaɓe wayliɓe taw ko kaaloɓe ɗemgal gongal walla taw ɗemɗe mumen laaɓani est ce que ɗum ɗon oɗon jogori haalde hen gam mawninde ɗemgal ngal gam wallidde yimɓeɓe e uddidde duuɗe pular sukaɓe hande mbawa janggude hen eɗen gandi kadi caɗele Foutaji ɗi ɗum ɗon foof so tawi oɗon ganni wadde hen walla ganni kam yewtude hen walla so tawi oɗon ganni kadi darnude so fedde nde darima ha dañi ko yiiɗi ko so tawi nawtoton ɗum koye guure Fouta ɗe ballon miskineɓe wonɓe toon ɓe walla holko jogui ɗon fandare jarama Dieynaba a namnima namɗal baɗgal solo no fewi ɗum taki min jiiɗi hen liggadade gouvernement o sabu kadi min teddaniri hunde nde min teddaniri forum o ko mawɗo lesdi o woni Macky Sall min teddaniri forum o ko mawɗo lesdi o Macky Sall wiide won sukaɓe wayliɓe pour ɗemgal ngal koko mbiyatmami ko rek yidde pulago wona ɓornade nde sabu han ceɗɗo o horaki yaha marché se ko caayi mum ɓorno gaynaka ko nene wona enen tan gaynata yiɗina ko mawɗo pulla goto wiyatno ko so pulago woni na juma so gaynaka woni na juma ko fulɓe gonata ilimanuji ɗi kono minen han kala komin dañi ko pulago te kadi hinay haare amen ɗemgal pular watta jangguinede pourquoi pas ɗemgal pular wonta langue national sabu heɗen no wiyete hangal ɗum waɗi mérité en pamɗani kadi kala komin dañi e dossier he ko wiyete ko perspective so forum o yawti miɗen hen jogui programme uji a heewi guure dow wayno nawde lortoyade leɗɗe e Fouta en Jolof en nawde toon ko wayno don de moustiquaire uji en so ndungu ari en jii koreji men fulɓe heɓe daña caɗele e wayno cellal nawen mbeɗen ɓe pavillon ngaji ɓe mbawa hen wonde e kadi diggadade hen e état civil woni ɓe gandanɗa hoorema kam jogui kala ko wiyete judduji pour kayitaji sabu ko caɗele men kadi sukaɓe men heewani joguiɓe kayitaji a yiyat neɗɗo yaaha mawna ha dañede duuɓi sappo en walla ko ɓuuri ɗum tawa ala identité ala juddu ala ko haali identité ɗum ne mbiɗen hen jiiɗi liggadade e état civil directeur heeɓe Aliou Sall hiccanki mi yeehi ha bureau mum tawmi hombo e voyage c'est que assistante mum yomi rewtu ɗon min dewta ɗon min gara min liggadoye mum o weeɗa amen kayitaji min nawana mairie ji ɗi gandanɗa hoore mami min mbe koreji amen min mbaɗa sensibilisé koreji amen importance kaytu juddu importance carte ji d' identité ɗum miɗen ɗum jogui kadi comme programme tigui machallah wadde ala no mbatten so wona debbo pullo ara kañumne mbiɗa sikki omo jogui hande ko fedde nde no jogui darde rewɓe ɓe gandanɗa hoorema no poti darade hen jaltina kadi jaltina kadi ɓornule men jaltina fayida men nde wonno hunde foof yiyete ko e rewɓe muɗum nde wonno ko rewɓe goni yummiraɓe ko rewɓe kadi goni baniraɓe rewɓe ko rewɓe goni suddiɓe wadde alay saago rewɓe ne jalta hen ha jiiye hen bandiraɓe fof mbawa andude pulago famɗani pulago kadi so wona ko ɓuuri ala ko ɓuuri ɗum wadde ina tiiɗi kadi
wadde ngara an ɗum ɗo wadde an Fatou Sow hannde hol darde maɗa e fedde nde walla hol ko rewɓe ɓe ganni hollude hannde ɓiɓɓe rewɓe wonɓe ɗo e leydi Sénégal holko mbawɗon ɗumen hollude hannde e culture meɗen. eyyi sohna Dieynaba a jarama min mbiyetemi ko Fatou Sow liggeyata wiyete Barkeji koye membre COSECAF jeeyami woni la collectivité des jeunes cadres min darani sukaɓe rewɓe minen noon miɗen jiiɗi hollirde culture pular o no yarata ɓornule ɗe e ɗum ɗo cosan o ene foof no yarata tigi wadde hannde so tawi oɗon mbaɗatno lancé message hol ɗum ɗo message batta lancé rewɓe hono ma en nde wonno hannde eɗen keewi wayliɓe ɗo e Dakar woppuɓe ɗemgal ngal walla woppuɓe ɓorneteeri ndi holko mbiyata ɓen ɗon. eyyi miɗen noddo wandiraɓe rewɓe tan ɓe ngara ɓe mbokko e mouvement he ɓe gartira cosan pular o ene ko wayno ɓornugal ngal e ɗemgal ngal haali no feewi minen ko ɗum woni darde amen hen e mouvement o tigi machallah wadde ko noon tan Nazirou eɗen gandi forum a haali joni ñalɗi ɗi eɗen gandi kadi aɗa anniyi noddude gendiyankoɓe nder leydi Sénégal e boowal leydi Sénégal hannde sa erotono walla ɗo weddo erangu e leñol ngol pour yoɓe garɓe nottoon holko mbiyataɓe. eyyi kono mbiɗumi ni tan ko ɗum gandanɗa hoorema ko hunde mawde no feewi sabu hayso wonna national koko mawni haalaka noon ko woni international ko gandanɗa hoorema ko fasiraɓe amen ko nawliraɓe amen immotoɓe caggal leydi min noddi ede neɗɗo kadi jiɗmi cikkumi sa noddi nawla jiɗɗa so ari teddina ɗum minen woni eranga amen tan ko miɗen naɓni ballal autorité ji amen miɗen naɓni kadi ballal e gandanɗa hoorema fulɓe yontaɓe ɓe gandanɗa hoorema tawa ko pulagu immaniɓe yo pulagu yahru yeeso immaniɓe ɓen kadi miɗen hen ñaagui ballal sabu miɗen hunde nde ko hunde ko ɗum forum ede ko weeɓani waɗ organisé ha arti kadi ko sukaɓe ha arti kadi ko étudiant ji mbaɗi ɗum organisé donc moyen ji ɗi cuwa hawrude miɗen ɗaɓɓita miɗen cohli kadi yimɓeɓe ɓurana amen jaggirande no feewi guilay cadre aji fulɓe hay kala mo gandanɗa hoorema ko pulagu immini ɗum ko pulagu taki ɗum immade ɓe gara ɓe balla amen min mbaɗa réussir oɗo forum tigi machallah wadde hol ɓe jogui ɗon tan hannde taw ko wonɓe e caggal leydi taw ko wonɓe tigi ɗo e nder leydi hen taw ɗum liggoɗo hen. eyyi miɗen hen liggoɗo wonɓe caggal leydi miɗen hen liggoɗo ko tabital pulagu gongal France tabital pulagu gongal Allemagne tabital pulagu gongal États-Unis miɗen hen liggoɗo kadi e tabital pulagu gongal Mali tabital pulagu Sénégal eyyi tabital pulagu Sénégal miɗen hen liggoɗo sabu miɗen hen jokkodire Maham Diallo en cadre mawɗo e nder tabital pulagu te e balɗe mamin jiidu hen miɗen jewtidi hen kono mamin ɓuuri hen joɗade min jewtida miɗen hen kadi jiiɗi liggodade Macky Sall sabu kam woni parrain amen gila nden noon miɗen mbaɗa démarche aji amen administrative kono kala bawɗo amen wallude pour min mbaɗa réussir forum o miɗen hen liggodo hay tabital pulagu gongal Mali tabital pulagu gongal Burkina Benin ha Afrique centrale en fof miɗen hen liggodo tigi an haali haala Mali eɗen gandi joni caɗele gonɗe Mali ɗe ha joni fulɓe e dogoji nan toon mbarodira est ce que wonko mbaɗɗon taw wadde lancé appel e fulɓe to mbawi wonde gam arde e ñifa caɗele gonɗe ɗon ɗe. eyyi haɗa andi nde probléme Mali o waɗi min mbaɗi organisé ko wiyete journée de prière woni ñalawmaji ganduɗa pour du'awɓe sankinoɓe oga sagu Allah yurmoɓe yaafoɓe koko mbiyatmi ko rek sa yi min ƴetti nde ɗo titode jaam woni dialogue interculturel jaam hakkude leƴƴi wallahi sabu ko jaam ganduɗen ko jaam heeƴi hakkude men han Sénégal yaajani jaajgol ngol gandanɗa hoore ma guerre hina ɗo heeƴi Mali ko woni ko toon heɗen ñaago Allah mayɓe ɓe yo Allah yurmoɓe yaafoɓe gañiɓe yo Allah waɗ bon rétablissement ko heddi ko autorité ji ɗi gimmo malinaɓe ko e heeɓe ganda sa won dogon sa won pullo maɓɓe fof pote Mali drapeau o ko drapeau heeɓe maɓɓe fof jaam tan hiƴi hakkude heeɓe ɓe pina ɓe perte ɓe ganda waddoɓeɓe ɓe koɓe jiɗi ɓe pina ɓe perte min ko ɗum mbaɗatmi lancé woni gandanɗa hoorema kuure jaam wonɓe Mali
so min jaggumi pullo Mali ko pullo Sénégal Dieynaba min jaggumi pullo Mali ko Sénégal naaje tan geggunoɗo pullo geggunoɗo hombo sukke balim hombo yaha ha Mali hoɗi toon heeɓi toon jooɗi wiyete pullo Mali tubakoɓe gadde ko wiyete frontiére ceerdi en kono enen fof ko leñol ngol ko gotol enen fof jiidiɗo dawi enen fof jiidi yumma jiidi baba fulɓe Mali fulɓe Sénégal fulɓe Mauritanie e fulɓe partout to goni e nder Afrique kañumen jiidi yumma jiidi baba wadde haare fotani heƴƴe e leyɗele meɗen hoto jaɓen politique serde en hoto jaɓen kadi haalaji cewɗi serde en wadde nde wonno ko leñol gotol kala nokku bawɗo wonde ko jaam tan wawi heƴde ɗon te so jaam ala ɓerɗe deƴata so ɓerɗe deƴani ne wawi juude hakkillaji wadde ɗum ɗon foof ko jaam arata wadde konngol ma cakkitingol ngol wasitoɗa konngol cakkitingol tan ko yettudema kadi e ɗo émission mo gokkuɗa amen kadi ñaganade kadi télé o kadi de Allah waɗa tamba téléji ɓurɗi mawnude nder aduna he saabu yonti enen fulɓe jogoɗen ko wiyete ko presse télé men mawɗo gandanɗa hoore ma so hunde muusi en ko toon goyoyten ɗum so hunde metti en ko toon layoyten ɗum tan ko en dañani télé men kono ɗum ɗo forum mo noon poti wadde hen lancé yo Macky Sall wallu yimɓe télé ji hankkadi gonta télé national eyyi ɗum saabu pular ko hinay dossier so forum o yawti komin waɗoɓe dossier min mbaɗama déposé bureau Macky Sall miɗen jiiɗi jogodade Macky Sall audience haade forum o saabu ko kam woni parrain amen saabu han kala mawɗo ɗo e nder leydi kam woni président de la république kala gimmotoɓe heɓe garat ko président de la république min teddaniri forum o adi miɗen mbaɗi lancé kala bawɗo jaggarande amen ha min jogodoy président Macky Sall audience saabu ko kam woni parrain amen Pindi TV en min jiiɗi ko ɗiɗo téléji wayno Pindi TV ɓe gona sponsor on ɓe gona comme genre sponsoring amen gandanɗa hoore ma minen ko pular ɓendi amen ko pular immini amen ko pulagu immini amen min mbawa dañ kadi so wona pulagu tigui machallah wadde Fatou Sow mbaynoɗa leñol ngol eyyi sohna Dieynaba a jarama min beltima no feewi ko keɓɓiɗa amen ko ɗo henne miɗo nodda wandiraɓam rewɓe rek yoɓe gar e mouvement he sabu c'est important aussi mabɓe ɗen mbaɗa hen manifesté o en jii ko suka worɓe ɓuuri hen hewde rewɓe he pamɗi hen miɗo nodda erang tan yoɓe gar mabɓe ne ɓe mbaɗa hen participé eyyi min notito on jarama tigui machallah bandiraɓe eɗen gandi yewtere meɗen arti ha ɗo so tawi wonɓe calminta mbaynoɗa ɗon guddiren ɗon yewtere nde ko salminde tan ɓe gandanɗa hoorema membre aji COGECAF foof miɗo salmina mabɓe foof miɗo ɓe juuro miɗo salmina jinnaɓam wonɓe guila belkaji miɗo salmina kadi kureji am foof e kadi kala miɗo salmina kala neɗɗo mo gandanɗa hoorema ko pulagu ɓendi ɗum ko pulagu immini ɗum ko yo pulagu yahru yeeso miɗo salmina frère am arɗo Ablaye Sow depuis Libreville tigui machallah bandiraɓe yewtere meɗen arti ha ɗo ala no mbatten so wona salminde kawmen Mamadou Adama Diallo gonɗo to Angers en calmini Oumar Sy Yaya Diallo en calmini Mamadou Demba Sall gonɗo to France en calmini dendagal bandiraɓe wattuɓe hakkille e Pindi TV wadde bandiraɓe aadi biladi salade aadi ɓuuri firtude aadi wadde aadi men e leñol ngol ko saaha goɗɗo sogge no ñaawi